ɗum zahire ɓaltin foof yo allah yooɓa moƴƴere. mawɗo men gonɗo almami on kam moƴƴereji mum e guidgol mum e diina hay goto anda to haaɗi, yo allah yomma moƴƴere, ɓoynamo ɗo kadi o ɓooya tusde leñol ngol, hokkamo cellal joom wuuro ko hono noon e dendagal wuuro ngo en paltaki hay goto, so mbi eɗen lima tan en juumat ko hono noon kadi Fatimata Barusi, machallah oɗon kange innireɗa ha machallah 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 aleykuma alhamdulillahi rabbil alamin nelaɗo allah sallallahu alayhi wa alihi baytihi wa sallam. kanko foof e jogade soobe e wonde ɓenɗo mo ala cakan, kanko wiyanno ana lasdu min dadin wala dadin minni, min mi ummake cakan te cakan jeyaka ya kono noon kana yafarahu wa yamra ahakke omo wettotono omo wettotono batte hollum, so yii kone wettinamo neɗɗo, so wettinam o weltaki tan imam shafi i wi ko mbabba ko cheytane man yugdiba walam yagdab fa huwa himarun wa man yufriha walam yafrah fa huwa cheytane, kala bettinaɗo weltaki ko cheytane, kala cikkinaɗo cikkaki ko mbabba. enen jamiyatu ɓunndu en jiye yumɓe barnaɓe kone weltinen en beltima, yo allah yoɓe moƴƴere no fewi no fewi. o jiyano sohnaɓe o jiyano komi golli ko ene yoodi de ɓe ñatinima l'islam o de, yo allah yoɓe moƴƴere. seydna aliou radiallahu taala anhu gotol omo jooɗino omo jooɗi sere sohna jontaɗo ɓiɗɗo moƴƴo biyeteɗo Fatimatu bintu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mo woni o mo andi o ɓi holon nelaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam, o ka hayso wiyama jontaɗo yoni ɓi holon nelaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam, mo allah wi mi weltotako mi weytetako, so wona tan innama haala ene jokkinira e inde mum, min allah tinanmi tan mboɗo tini kone wiye to banggue bacharia faaro e weltade e yiido hoore mum e tinde wonde allah yankagal mum wonata so wona jokkinirama e annabi sallallahu alayhi wa sallam. haysomo haala e qur'ana to o mawnini konngol tan tawat koko kaalo haala annabi, o wi subhana allazi asara bi abdihi leylan min almasjidi alharami ila almasjidi allazi min almasjidi alaqsa allazi barakna hawlahu. subhana kelimatu subhana tas ko sennude allah, seɗade woodini allah, holon allah asra doynuɗo jamirɗo yo roƴ ummo yaha, holmo yamir yo roƴ ummo yaha abdihi maccuɗo makko sallallahu alayhi wa sallam, o wi subhana seɗade woodini allah, holon allah o wawno wiide tagɗo kaaje tagi coppi tagi jettoɗe he kanko fuɗɗi jeheji way kono o wiyaki ɗo, o wi ko allah doynuɗo maccuɗo mom mbiteɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. o ɓenni ɗon o wiwa innahum yewtan kanko yewtan nela sallallahu alayhi wa sallam lamma kama wa innahu gande batte hakkille yumɓe oronɓe kalde ɓe wa innahu gande ƴeewe tan hollum ko heewi allah ko heewi allah eno fotini mbiya wa innahu gande lamma kama abdullahi yatubu gande de hollum ko annete wona gande miɗi tagui leydi e asman miɗi wawi ɗum ɗo min rokkata min haɗata min yamirta kala ko fewi ko min kala ko welaka fewa fewata i ɗum wona garade mate ko garade mawɗo de kono wona ɗum, o wi ko lamma kama nde ummino abdullahi maccuɗo allah mbitere muhammado yatubu omo nodde fewde e allah. allahu akbar. kala to o mawnini manggu makko ngu tawat ko kallo haala annabi sallallahu alayhi wa sallam fof e wayde ni fof e wayde ni ɗiyi ko o gotol joɗinoma ene jangga qur'ana seydna aliou ne hecci ɗum seydna aliou woni joom galle Fatimatu. Fatimatu a debbo kañum kalno wayi kam debbo kam yiiɗa nawrureede tan abata yiiɗa de yiiɗa kala ko woni o yiiɗa nawrureede aha sa aaji aɗa tawa rewɓe ene irlitono worɓe munen nawlir batte hollu debbo o tawan sarira ɓesgu wona weledde wona weledde ala solution tan o tawa kam so hayso wiyano gorko koko nawlirta walla mo yiiɗi yonnude tan walla mo funta ni sa aji guiɗi yimɓe o rewa e gorke yo nawlir kono ñat debbo ari ɗon fo a andat ko wino e nawlir ko sellanoko gata yiyata mo waɗa maniére aji toujours
sayyidatuna fatimatu en janga alquran jom galle mun heli o yetti to allah yamirta yo gorko resa goto resa dido resa tato resa nay o yetti do tan sudane mab sudane mako hollo sunne mo dan o yida nawli red hada gorko o nande dum wada ko jole berne mun taw kango won sababu yetti do ndan o sudande aliyu musa aliyu wimo fatima an buri kambe nay fo so bende an yoni kam e kambe nay fo so bende di ko aji o rene aji gilli gilli makko fatima ko dendo on aji on aji ko on woni mo yippenaabe ndenani almube wonbe jami to bullu miɗen jabbi on so gari komin jaadiga e mon bisimilla mon hoɓɓe yontaɓe e konngol ɓe ndeni ɗum e gollal yo allah yoɓɓe moƴƴere yo allah yoɓɓe moƴƴere sibubakka annabi o sallallahu alayhi wa alihi baytihi wa sallam so mbawi mbatton hakkille mbatte hakkille no moƴƴi no moƴƴi no moƴƴi no moƴƴi no moƴƴi nawli ko allah ni yamiri ɗum maga ko duni kamɓe ndeɗo toɓɓere ni ko allah yamiri ɗum kono noon wona debbo fo wona deroɓe jiɗa nawrureen ni kono noon kala mo yiɗa nawrureede aha yo tinno moƴƴina yo tinno moƴƴina reena gilli sa tawi gorko ma ko ko joom atelier fonngu atelier de par ce que neɗɗo ko huccii koko ɗum fonngi a tawi gorko ma ko almudu fonngu almudagal sa fonngani almudagal a rewi ɗon aɗa hangi kino a neɗɗo gorko ko ɓernde jogui ko fittani jogui omo yid noosde mi seenni allah ɓe almu ɓuuri on yidde noos so noon han kinani o heɓi noon hangi kino soɓe noosani ɓerde mabɓe feekani i ene woodi de ene woodi yirlotoɓe ne jaaha taw ko almuɓe kadi taw ko rewɓe almuɓe den seniɗo ha ɓerde gorko mum yoore mum gorko o yiito ene yaaha goɗɗo almudel jontaɗo walla ene fonkon sahaji no mbayete ni so ɓerde gorko ma bifda ma bertiɗa bawɗo fo yo hewdila e joni ko puɗɗiɗon ɗo hono moƴƴi ene yooti jaggitoɗe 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 gila on nawliraka yo allah yomo moƴƴere ko puɗɗiɗon kone yooɗi jaggue ɗum to ɗum woni ɗo hollum l'islam mawnin tan ko kalimatullahi jaggue ɗum to ɗum woni ɗo hollum ko faaro joom gallam jaggue ɗum to ɗum woni ɗo ko hollum min miɗa foti ko aadi woni hakkunami joom gallam mboɗo foti rendedir aadi ko giɗgol gilli ko ma ndene gurtine ceerno hollum wallumo eko yiɗi ko hay sa wallimo hen tan o wattanma hakkille so taw o yinnoma ko o pour ça o watta vin pour ça taw koye même geste tan geste ya ɗo tan soodo e weeɓeyel mum temen nayyi aɗa ñootir ɗum temedde joyi ɗum haalis gawana haalis kono a yoono geste ɗum tagara bernal makgal ɓeydo e ma ɗum ko systéme ji mawɗi won ɗon systéme ji mawɗi woto jawe ɗum neɗɗo woto fo yata woto hange ko mallete yasa ceerno yoni way o hono ma so yiitere yiino ɗum so yiitere yiino hono ma wonɗa ndar goɗɗum kono yiiter ko wirna bajo ara puli haali yo allah yom sohna ɓe moƴƴere a haala ka nene juuta umminno an tan ko mande mab ɗum ngo fo jarama yo allah yom moƴƴere so wimiɗe konta mi juumat par ce que alamu daraki hen alamu daraki hen on jiiri guite mon ɗu won ndeɓe de wuuro ngo woto debbo coyɗo o heddo ɗo woto allah yaltinɗo debbo jiwo worɓe coyɓe noon woto allah yaltinɗo debbo jahowo no somtiyo gorko mum amin yo allah yaltinɗo almuɓe fande gandal naftowe kadi yo allah yaltinɗo pestidaji ministére uji yo allah yaltinɗo patroneɓe naftoɓe julɓe naftoɓe famille amin yo allah yaltinɗo jomiraɓe haqqillaji wawɓe wawde goddi ko ɗum woni hadaf ɗum woni fandare kala hunde ko goddigu sa wawi goddigu tan amalama gueɗa e goddigu hoddiɓe goddigu debbo e gorko goddigu ceerno e almuɓe foof koko wawete foof koko wawete de maayatu maayatu sei mo himmu goddigu ko hunde himmude woto neɗɗo yiye botto ɗum yo allah yaltinɗoɓe gannduɗa haqqillaji mumen ne jaaji ene jaaji ha jaaji no comme
hakkille jaanoɗo yirli aɗun o fof yii ko metti, yii ko weli, yii ko yurmini, yii ko jalni fof arti rendina ɗumen fof waɗa e ɓernde munen nde. Ene watti hen gandal, ene watti hen teyre needi, ene jooɗi ne darana gollira hakkille mum. Yo Allah yettin ɗoon ɓen, hay sonno ɓe jaltani, hay sonno ɓe jirlaki. Yo Allah wat tan kala jibinaaɗo yimpa ɗo taw hakkille o ne julli puro gol yo usto ɗo, haaldede jaaboro e fitina yo ustoye ngo wurde. Ko duwaw Allah de andi Allah killo ɓengel ene yiɗi ɗum sebu ɗum ko jaa wona yippi paade tan on diwa on fof darnam nde ko ɓundu fof jiimi. Mi wi on gilanaade koyɗam ɗeɗo e juuɗam ɗeɗo e juuɗe mu noon fof ene pandane konɗo guro. Eɗen daare tan ko gure ɗe fof ɓundu fof yo waɗde fof no pewe almuda Allah yo sangu ceerno. Mais so ɗum ɓenni hayko wona ɓundu ko hayɗo fu watno almuda Allah fuɗɗi sangu ceer ceerno jettoɗen toon. Yo neɗɗo yo sennuno yo daro wuro woto ɗum woni hadaf wuro tan ƴamata wona gorko dar pewnude galle pewna wuro pewna caggal wuro nafa an fof gona nafoore. Wona an hokkat ɗum hoorema, Allah hokkat ɗum kono aɗa jogui ko wiite hadaf, aɗa jogui ko wiite atta sammur ñoranade hunde nde e yahande ɗum. Sa noɗa ɗum ñoranɗa ɗum jahana ɗum kono a tawfiɗu minallahi ko Allah woni kawrdino e mum keeɓa ɗum. Kono a wiita ka jaasi banda en kay siba waɗi effort wadde effort ko ɗum woni ko gewɗana ɗen. Yo Allah hokku ɓundu fof jam waɗa e ɓerɗe ɓur ɓundunkoɓe Allah e nelaɗo mum waɗa e hakkillaji ɓundunkoɓe famde ko yahate ko artete gina haalaka waɗa e hakkillaji ɓundunkoɓe yidde firtude wodde e sangu danniyankoɓe mine eɓe gona danniyanko fof. Yo Allah udde hakkillaji hakkille wona serede hakkille wona merede hakkille tambiya oɗa aduna fof. Yo Allah hokken hakkillaji sifa barka annabi sallallahu alayhi wa sallam. Min jolni haala min gala kaala teena wona ɗum wonno ni fandare amen. Wallahi almudagal ne yodeme ndime heddan go mosoɗava lay almudagal ne yodeme ndime heddan go mosoɗava wallahi almudagal ne yodeme.